yeɓi kadi bisimilla eɗen jaafnoɓe mbino ɗen ko gila 4 heures ɗeɓi tardude seeɗa ko ɗum waɗi eɗen jaafnoɓe heen jonde nde ko jonde moƴƴere ko jonde alqur'ana Mouhammad mo Ahmad Tidiani Kassé fuɗɗino janngude ko ma'dinal ilmi ukkada ɗo e wuro he omo waddi noon alqur'ana o e jangde français nde toon ihi ha yetti e nokku tawa hankadi kanko ko ma o watta janngoyde to korosma manda o watti janngoyde toon o watti jokkude alqur'ana o to ceerno Cheikh Ahmadou Ammadou Dol galle ceerno ɗo alhamdulillahi rabbil alamina Allah newnanimo noon o joofni ha suratul furqan ko kuñjiɗo ɗum suratul furqana fayi dow ɗum ko refto kono noon ne ko refto moƴƴo omo refto ha moƴƴa no alluwal ngal yettori ni kam so jomum woniri rende tan ina wawi rende jangde nde ina selli ina rewodiri so rokkama daaɗe pour wawde rende ene reeno haqqille o kadi ina jaɓiri noon o wi alhamdulillahi rabbil alamina en kewani reftinde noon jofnuɓe to banggue makko kanko o wi kewɗen yondinade tan koko waɗete to jama to ko ene korka o wi ɓeydi en toɗɗade kanko oɗo Mouhammad yo refto wona kadi bam makko ɗaɓɓirimo ɗum ala ko anniya makko tan ɓeydi wadde ɗum noon nde wonno jangde makko ɗo korosma ɗo o timmini ɗum to banggal école o ko jangganno ɗon kon fof timmi joni o foti kadi ko yawtude nde wonno école kañum ko noon wayi sa ari ha ɗo jawtaɗa sa ari ha ɗa kadi jawta to kañum ko noon wayi hankadi o foti ɓennude seeɗa ina wayno newanta komo wonde ɗon e wuro he to affectation makko nawrimo fof ko toon woni to yarata nde wonno noon o jofni jofnugol ngol ina moƴƴi omo dursito kadi hisbaji 3 omo waddi hen sharia o onto sharia o yarata o jangi ha arrisala sharia o hay hen hunde tardinani goɗɗum ɗum en ɓeydi andude en ɓeydi famde anni e ceerno Ma'dinal Ilmi o e duwaw makko ɗon o en ɓeydi andude en ɓeydi famde koko jaabi koye darde men tan heddi o wi ko ɗum ɓeydi softindemo wonde yo Mouhammad o refto ko andude puɗɗogol makko ngol koɗo anni e ceerno ɗo Ma'dinal Ilmi ɗo ceerno alhaji Mouhammad ibn Saïd radiallahu taala anhu e ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu e fodde no ceerno en kabrirta en ko kamɓe nanguno nokku o gila 1950 ɓe nduwi hen ɓe ginni ɗum gila nden ina yiɗa fuɗɗede Allah newni ɗum fuɗɗede ko 2003 o wi omo sikki fuɗɗede
école o woni duɗal ngal kañum heccere Mouhammadou oɗo o yo mo ɗamin o sikki ɗum so tawi noon woni ko ɗon o fuɗɗi en jii ndiɗo jencudi alhamdulillahi rabbil alamina to école makko to kadi ngol o arani gadanol fof ko ɗimmol ma tataɓol so wonani gadano tan o wonata ko ɗimmo walla tataɓo ngol ɗo kam ni ko gadano kadi o woni école o fof ko kanko ardi o wi ɗum ɗo fof eɗen leƴƴo heen barke du'awu ceerno o ɗen geɗe fof ndendi softinimo e fellidde kanko yo refto ɓayde ko jokkoyowo o dañiri ni kadi alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum yeru mbele jo eɗen jiya yeru o tawen ndeke ina wawi wonde so waɗama guetoɗen wadde mbele Allah ina newnana en wona nde o haalani ceerno alluwal ngal no wayni gila to alqur'ana ga ha to école to ceerno wi hayso yeehi yo fellit rende oy ɗum kam arti hankadi ha e juuɗe makko kanko Mouhammadou o oy sabu alhamdulillahi rabbil alamina o heeɓi alluwal ha yettima ina rewodiri ina selli hankadi ko ɓeydade fellidde tan ina waɗa seeɗa seeɗa ala happu saha fof mbaɗa feere ha keɓa hisib mbattamo e ɗi keɓɗa ɗi keɓɗa ɗi kadi jaguirɗa e majji caloɗa ɗi ɓoccitoma sa happani tan a heppani tan a heɓat koyde ɓe janggata abi sama wunde saha fof ceerno aranno toon ƴewtade ɓe yo Allah yomma moƴƴere ene jeeya eko ceerno wiyannoɓe wata keppe wata kappe wata kaaɓe o ceerno sa arino abi sama on ni wiyannoɓe janngowo heppata happata haaɓata sa wayi noon e jangde tan ma wonde haaju ma humti heen wona jangde tan ni haaju fof mo gonɗa gonirɗa e makko ni a heppani a happani a haaɓani haaju ma o koko humtoto inchallahu taala jonde nde ko jonde reftogol e sifa no mbiɗen ni alhamdulillahi rabbil alamina koye asma ndungu gonɗen o yiɗano hebbinde haala no feewi en ñaaguima Allah noon yo Allah wat barke e ko o jangi ko amin e banggueji ɗi fofof amin ko jangi ko fofof yo Allah waɗa hen barke yo Allah rokkumo naftorade yo Allah rokkumo nafirde yo Allah rokkumo naftorade Allah rokkamo nafirde jorto jogaɗo hen o yo Allah rokkumo ko ɓuri ɗum amin sabu barke alquran sabu barke alqur'anil azim jangimɓe ɓeene yo Allah yoɓɓe moƴƴere jangganaɓe ɓeene yo Allah yoɓɓe moƴƴere enen fofof en yo Allah nafir en ɗum bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. آمين يا رب العالمين. beltima almudagal weltima almudagal weltima en jetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi en beltorima ceerno en beltorima ceerno o iral tawi e dingiral ko ari fof saggat ɗon ko ari ko fof saggat ɗon en dañi seeɗen ɓe men ɓe so en dañi seeɗen eɓe gona yeesa men e ɗum ɗo eɓe gona yeese men e ɗum ɗo ko sembe mawɗo ko sembe mawɗo wonande kala janguinowo wonande kala janguinowo ina yaada e maɓɓe e majjum ina yaada e maɓɓe e majjum ina ñemtinaɓe heen ina ñemtinaɓe heen ina yiya noɓe mbaɗata ina yiya noɓe mbaɗata ɗum ko ballal Allah ɗum ko ballal Allah e kala janguinowo e kala janguinowo kala gonɗo ɗo kala gonɗo ɗo won bawɗo won bawɗo rabde ɗum ko raɓodirta ko tawi koto ceerno ummoto ko toon raɓata en en dañi to daaɓaɗen ɓeyɗoɗen etade e ñemtinde yo Allah rokku en jaɓanede en beltima e alluwal he en nani ko ceerno o haali ko dañede mo dañi ɗum ɗo so wonano dañede mo hono ɗum ɗo heɓotako en jetti Allah no feewi en dabɓiɗinima ɗon alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah ɓeydamo hen sembe no raɓiri en yo Allah rokku en raɓede e majjum rokka en naftorade rokka en jaɓanede loore men nde foof ko famɗi foof yo won ko jaɓa yo Allah jaɓane en ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammad yoɓe gandu soɓe jaɓi hunde fof ɓe dañi hunde ko fof ɓe dañi wona jawdi dañete ɗum ɗo kono ko dañete hen ko joom jawdi wawa ɗum dañde saabu ko ittede e sago ma aɗa jogui haajuji mbaɗeɗa e almudagal
so wonaa ko Allah irñuma heen so wonaa ko Allah irñuma heen a waawaa irñude heen hoore ma a waawaa irñude heen hoore ma Allah wal rokku en irñaade heen yo Allah wallu en irñaade heen e irñeede heen e irñeede heen e jabde irñaade heen e jabde irñaade heen haa dañen ko woni heen ko haa dañen ko woni heen ko yo jaɓe tan yo jaɓe tan Allah rokku en jaɓeede heen yo Allah rokku en jaɓeede heen so en jaɓaama heen so en jaɓaama heen haydara mankata hay huunde mankata neɗɗo koko mawnata koye neɗɗo koko mawnata koko ɓesnata koko ɓesnata fof fof so irñima heen tan so irñima heen tan aan gooto woni cootiigu woni cootiigu ko arata caggal ma ko fof ko arata caggal ma ko fof wonaa e ma tan wonaa e ma tan ɓiɓɓe nan ɗon ɓiɓɓe ma ina ɗon taaniraaɓe nan ɗon taaniraaɓe ma ina ɗon jaatiraaɓe nan ɗon jaatiraaɓe ma ina ɗon mi sikki ɗum jiiɗen ɗo o wi alaa ko ɗum jiiɗa ɗum jiiɗa Alaaji Mame Seydou wonno on si alaaji Mame Seydou wonno ceero nan ɗon ceerno ina ɗon en jii ko won ɗon ko en jii ko won ɗon ko fof raaɓa koye Allah e nelaa ɗum fof raaɓa koye Allah e nelaaɗo mum Allah rokku en ɗum yo Allah rokku en ɗum raaɓeede ɗum raaɓeede ɗum rokka en jaɓaneede rokka en jaɓaneede ko mbatton ko noon o wi ko mbatten ko noon on jawanaaka ɗum en jawanaaka ɗum oɗon jetta heen o wi eɗen jetta heen haɗata on yetteede heen tan haɗata on yetteede heen tan fade mon siggude on tinnima haɗa en siggude en tinnima kisa ɗum wooda ko bonni kisa ɗum wooda ko bonni almudagal almude yiɗa manteede almudagal almude yiɗa manteede yiɗa holleede ko tinniɗo yiɗa holleede ko tinniɗo baydaaji ma sappo baydaaji ma sappo kala mo mbiɗa heen o ɓuri on tinnade kala mo mbiɗa heen o ɓuri tinnade balɗe tati a yiyata makko loore ɗum enen fof ndentoɗen ɗum o wi enen fof ndentoɗen ɗum puccu ko dogi fof o wi ko ɗum dogi fof puccu ko dogi fof puccu ko dogi fof ma fiye looci o ma fiye kiiruji tan ɗe yaha tan ɗe ɓeyda so kiiruji gasi tan o wi kiiruji gasima puccu darsima puccu darto Allah wallu en yo Allah wallu en Allahumma salli ala tegal yettude Allah ko juutɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e juuraade ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane e weli Allah woni makko ɓaawa ɗum ko ñaagaade yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere Allah jurnam en gurdam halifa o haa cuusa ɗon wonde cellal e sembe e ɓen cuusa juurnaade maano ko yamirore ceerno kadi e jettugol Allah mbiya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin oɗo kikiiɗe hannde ko jettugol Allah no feewi sabu ko barkala nam sallah sallam e barke ceerno e duwaw mum ko ɗum heɓira minen amen tini ɗum no feewi puɗɗogol makko kanko sugo e coccodirgol e golle ɗe fof amin tini heen barke ceerno e duwaw mum seede mum kono ceerno Ahmadou Ammar wiiri ɗo jooni ni anni e ceerno e maadneɗen mi o ɗum waɗi gila nde ɓe nanna toon no ɓe ngoniri toon eno min gondiri e maɓɓe toon e sifa no min jiirat toon haa nde o iwi toon o ari noon o yetti ɗo duɗal ceerno men ceerno Ahmadou Ammar ceerno ɗo ɓeydi ɗen laaɓeede noon aawdi ndi fuɗi ndi woni koye layde sabu so tawi wonira noon ene waawno o yeebo alqouran o walla min loha e ɗum walla ɗum faatira mo baŋnge goɗɗo walla naayoro baŋ goɗɗo kono nde min njii e ɗum yaha ɗum regginimo tan haa addimo nder galle ceerno haa addimo e junngo ceerno Ahmadou Ammar haa kisa addimo haa e nder kaaɗo jama to ngannduɗaa ko ɗon ɓe ñallatno ene jeeya ko ɓurnoo weldemi heen kala nde ɓe ñalli toon ko ɗon juulata takkosan e jama he o juulata futuro o juula geeƴe nde o arta ɗum ɗo tan ko maale gollirgol jaargol makko toon yettogol makko ɗon duwano ko gondinogol Allah e nan sallah sallam gondinogol e ceerno ɗum waɗi eɗen jettirɗum Allah no feewi kadi omo softani jangde nde omo yiɗi jangde nde duwawuji ɗi min mbi amin e digo kadi ko yelamo jinnaɗo amen o jogino waɗi doole fof pour minen min jangga Qur'an kono alluji amen goɗɗoyani haa min nayori banggue goɗɗo kono nawi min nokkuji kewɗi min cakkiri janggude koɗo galle Chérif ɗo e junngo ceerno Khalid Diop ko mo yinno Qur'ana mo yinno ɓesgugo jangga Qur'an no himmeji maɓɓe ɗum
e duwaw ceerno jaabal eɗen jetta noon maadi nde ɗelminaɓe ha yetti wallidiɓe ceerno amadou ammar e kanko e hoore makko giɗa allah yettini ɗon suko darde nde o dari hen darde tiinde ga julal qur'ana ga ha to jangguirdu école to ha e dendagal gueɗe ɗe fof min jii hen dardema mawde ceerno yo allah yo moƴƴere ha e pammingol ceerno e beltingol ceerno ene golle ɗe jarata e fof min jii hen ko giɗgol mon e ɓesgu giɗgol mon e madina gounas giɗgol mon e julɓe ɓurɗo yo allah yo moƴƴere kadi amin jogui jorto mawɗo nden ɗon darde ma wallu hay minen jinnaɓe ɓe ma suuror min ma nawor min sabu dañide hono oɗo kikiɓe daani e kikiɗaji mbaɗe ɗi ɗum kadi ma wallu neɗɗo e hoore mum e ɓeyda tinnade diine mum e ɓeydade yortade e moƴƴere haaltere nde min ñaagui hen duwawru to faya to fuɗɗima woɗɗoyede e woɗɗitede kono noon e himɓe mon e duwaw ceerno e duwuji mon ene wawi walla min ha needi ndi jokka ha yimɓe o jokka sabu amin jiiye makko jogade haaju hayno banggue dewe allah o gila nomo ɓurɗo famdude gila mo ɓurɗo famdude kadi allah walli hen e ballal makko kam ceerno amadou ammar ha o jaggi wirdu ñande hen te nde ceerno rokkimo wirdu ha ɓesde ko immi omo yaha ceerno nodditimo namdimo ko dursito ɗum noon ɗum ko e gueɗe jettirteɗe allah en jetti foof ceerno mouhamadou siraji wondiraɓe makko ɓe ceerno mouhamadou siraji ɗiɗɗi fof e ceerno babgal en e seereɓe ɓe fof e tawaɓe jonde fof en beltanima allah en beltanimaɓe eɗen jetta kadi ceerno moustapha wan mo adi woddude o e bandiraɓe julɓe ɓe fof ene ceerno wiide ni sippiro mawko e gonngol maɓɓe mandat o sabu ñande fof ko dawa jofta gila e ya garta mum jolɗe ɗe e fafiji mum fof kono noon ko ha beele ɗum ɗo daño tan wonno himɓe amen hen wadde en jettiri hen allah no feewi emin ñaagui duwaw no feewi min jurnima jafoɗon ko yettere allah no feewi kadi mbiɗa yetta hen jinnaɓe makko rewɓe surtout jibiɗɗo mo gila e coftingol e cembingol e himɓe mum bonɗo e jonde he kanko Kadiata Guissé e gondiɗo makko Ami Kolle Dia darde tinɗene jiiɓe ɓe daari e sukaɓeɓe ngam mbawa janngude kamɓe ne yo allah moƴƴere emin ñaagui duwaw kadi nde allah waɗanta noon dendagal ɓiɓɓe julɗo to wawi wonde foof joguiɓe ɗum ɓe kadi allah ɓeydanta ɗumen ha barke o yaaje yaɓa salatul fatiha assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nde wonno jangde haqiqa muɗum ko jangguinowo o janginanteɗo o jangowo o kam on koko wallete ha teeti ene woni sukane ko waɗimo joni huttade e haalane tan koko antijan no wayni so janginanteɓe mbayi noon ma janginoɓe jangguirɓe alay saago mumen sabu omo tokoti so on foti arde mo tokoti o ara ma o noddu o humpito so on ari so on tardi ma o humpito so tawi tabdugol on koto jonga tarde wala ko galle ni ko tarde so ari janggude saha gownoɗo ɓaariɗo o yewti ha mo fonno yettade galle dow o yewti o yiyani on ono tan o humpito kadi o humpito so on ina ara wa arata kala baɗowo noon sukaɓe ɓe ɓe jangat ono jeeya eko wallata sukaɓe ɓe yiideɓe yiideɓe jinnaɓe he wonde ko maɓɓe janga tan ko maɓɓe newo tan so ɓe jii ɗum tan wona yo ɓe jiiru ɗum haare mbasa sobitaa ɗum lewru lebbi ɗiɗi ñera wotere laawoɗa piña jomum ha gaña ɗum wona ɗum woni toppitade toppitade ko toppitade e rewi ndi ñande fof toppitoɗa a yarata hen caggal a haɓata alhamdulillahi rabbil alamin amatijano kañum ko noon waɗata
woni haalira noon ko ɓeɗe goto ko fof ena watta wadde noon sa yi jomum ne jangga seeɗa tan woppa jangde wonto yiiɗum so yiino e jinnaɓe woppude ɗe tan kasata tan wopata oma noon toppite kono jangde hitade duuɓi tan woppa eɗen gandi ɗum ine heewi e ɓuura he ɗum ko ella jinnaɓe ɓe wiide o ɓooyi duɗal allal makko woɗɗani accu o wona toon aɗa nana jinnaɓe woɓɓe eno mbiya o heɓani hay batte ɗum ɓuuri woppude ɗon o wona e beddaji walla o wona e haajuji goɗɗi ɗum wona kimmuɗum sa fedditi tan a ittamo e allone sabu ngari haali wonno e haaju goɗɗo foppitoɗamo o wona e haaju he kono ya ittumo e allon tan a waɗanimo e hay hunde kala no wayi kala ko waɗoy fof ko an wannimo kono sa accimo duɗal tan kala ko famɗi ma o heɓtoon needu kala ko famɗi ma o heɓtoon ɗo o suuri mawde ɗon o wasa waɗoyde geɗe goɗɗe kala ko famɗi ma o heɓɗon barke so ɓooyi ɗon o jangi o jangaani a yiya haqqille o wuddito o watta waalirde no waalirtama kala almudo ɓooyɗo duɗal kala almudo ɓooyɗo duɗal seeɗa ɓe janginoɓe ene gandi kala seeɗa ɓe janginoɓe ɓen ene gandi ko haalano holti almudo ina yaha ha e nokku tawa hakkille o jaɓani hay batte tawa bamako ene jagguidi e ɓen ne jaɓani woppa so yi tan artiramo attinata tan ñande wotere jardi bo ama tan tawa jangde arti e makko ta jarridima tan tawa omo wawa o jangi omo wawi wawde omo wawti yimto omo wawti hijjo gaga pengol ma an ceerno koye ɗum emin kawra e ko way noon alhamdulillahi rabbil alamina goppen almuɓe ɓe e duɗe he ɓe jangi ɓe jangani yoɓe jaa tan to duɗe to yoɓe jaa tan to duɗe to nelaɗo allah wi sallllahu alayhi wa sallam majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaba allahi wa yatadarasunahu baynahum إلا حفت عليهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده ويوم كما قال ويألان يمبنن ينبو يسود يجود الله wiyete suudu allah ko nokku badiraɗo dewal allah jama e nokku jangirɗo alqur'ana ko nokku jangirɗo alqur'ana ko suudu allah o yiɓe ndendani ɗon eɓe janga deftere nde eɓe darasodira nde mana eɓe jangodira nde ono jangira o wayani noon so wona malaikaji piirtoɓe on ɗon nokku fof malaikaji yurmnderu allah jippoto fiirtoɓe yurmnderu allah hippo o e dow maɓɓe allah jangtoɓe ɓe jeeyakoto wonɓe to makko allah jangtoɓe wonɓe ɓe jeeyako to makko kako allah subhanahu wa taala o yi hadiseje mbaɗni ine keewi hadis goɗɗo nan toon omo wi janngoɓe alqur'an so lelima lelotoo e bibje malaikaji
andi kam ɗe Allah en teddini o wi andi ɓe ɓe Allah ina teddiniɓe an kay ƴeewo an kay ƴeewo jangde fof ci foccaki jangde footi footaki sumoytirata he walla leytude malaykaki ɗum ɓuuri ittudemo ɗon ittudemo ɗon ala kadi to mbaɗoy ala kadi to mbaɗoy jam o heddo tan o heddo tan e beddaji e beddaji omo yirlo sa accani yaade e ladde he sa accani yaade e ladde he 4 mois 4 mois ɓen tawata toon e fettaba nam ko ɓen tawna ɗon e fettaba kamɓe ngaddoto arde ko kamɓe gaddoto arde toɓe gonga e gonga toɓe gonga ɓe sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo sappo o sappo sukaɓe yaade duuɓi sappo sappo e goho sappo e ɗiɗi ɓen tawata ko ɓen tawna ɗon ɓe ngaddoto toon arde kamɓe gaddoto ɗon arde cakitto hoodde cakitto hoodde galleji e teɓe fonnoɓe jangde e teɓe fonnoɓe janggude ɗum ko guittama e jangde he o woni ɗum koɓe guittama e jangde he yaake goɗɗum ɓe waɗoyaka e goɗɗum waɗi ɓe gacci e ɗuɗe he woni ɗum woni ɓe sukaɓe yoɓe gacci e juuɗe he tijani mo tokkini ɗum kam o yama tijan gesa kañum ina toppiti ɗum woɓɓe woɓɓe a janginat almudo ha jiiya a jangginat almudo ha jiiya yitere ina fokkiti pokkitgol moƴƴol nanno famɗugol haaju o nanna famɗugol haaju jiiɗa wallodirde e jinnaɓe makko jiɗa wallodирde jinnaɓe makko kono ɗon ka sa hattima a noddi sa hattima a noddi gongol a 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 hattima a noddi oɗo jinnaɗo kam oɗo jinnaɗo kam andude ene foti andude oɗo almudo oɗo almudo watte makko hakkille ceerno makko ene watte makko hakkille miilaɓe tati timmilaɓe tati ko hani hankadi a hattade ko fotaji hen kadi hattade wona kadi ko manodɗa wona kadi ko mawnoɗa foti wonde foti wonde hankadi ko toppito ko hankadi jinnaɗo o toppito on ar yo on ar so gantu waɗi so gantu waɗi heño ko tintini yo heño o nodda o tintinma tijani hay ɗum ne waɗa o yam tijan gasi oɗo hay ɗum ñawɗa so andi so andi oɗo jogui gantu oɗo jogui gantu noon o nodda ɗum tan fof o yoɓo oɗo jogui gantu kisa hay kanko o kise kadi hen mouhamadou o musde yiɗi gantu e noon seere ɓuɓe haalnuɓe o yo wonde o jogui gantu jangnede ko ma mbattanende hakkille ma ballen seerɗe ɓe no jangguiniri ni noon woni ballal mawgal ngal o wi ko ni noon woni ballal mawgal ngal abbade tijani e ɗum o wi heɓɓe abbade awtijani e ɗum o wi ɗiɓe abbade awtijani e ɗum e wallude almudum jangguiri e wallude almuɗo no jangguiri siraji oumar rew ko siraji oumar rew wonde abbade hen o ɗiɓe abbade hen alhamdulillahi rabbil alamina jinnaɓe ɓe yo ɓeydo tinnade ballen almuɓe ɓe jangga seereɓe ɓe yo ɓeydo tinnade fellidde jangguinde e gollande Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam tinade min kam mi haali tinade jinnaɗo oy kanko o haali tinnade jinnaɗo tinade almudo o noon tinnade almudo o noon kañum ɓurata kam wonde ɗon ɗum ko sinifiraji kadi nani kañum ɓurata mo wonde ɗon cesirayi kebbe kanko cheikh amadou ammar ɗum ɗon galle ceerno to wonde wonde ɓe ñaagui ceerno yo duwane almuɓe ɓe yo duwane almudagal ngal fof surtout noon e sukaɓe ɓe nde Allah watta e sukaɓe ɓe barke waɗa kadi e koɓe jangguirta ko barke rokkaɓe kadi jaɓanede e jaɓede kala koɓe golli e kala noɓe golliri tawa Allah ina jaɓi sifa no wawi waade fof o amma tinnare almudo o kanko ko yeru mawɗo o wiyen ɗannino hoyti ɗum kono jinnaɓe to o wi sabu kanko suka o kala ɗa o arani o nodda o wiya ko nanngam e nanngam haɗimo arde kadi eɗen jiiya suka o needi moƴƴiri omo nehii no feewi omo deeƴi o wi kanko ɗum ɗo wonno hen seeɗa faagal makko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim